makko fof sabi o saawi ko ɓinguel ma ko ma o ñaama ndegel ñaama o yara ngel yara ɗum lama dela buddo ñaama fa in arda'na lakum sabe muyne nani on sabe jeehi aɓe jibini ɓikkon kon ko ɓikkon moɗon on pelliti onon kalda e maɓɓe aɓe muynana mon fa atuhunna totteɓe ujura noon jobdiji maɓɓe a seeri debbo ko cowiɗo on no wona mbiɗa a ñammini a yarni haw jibini so jibini haw gasni kadi on kaldi amo muynan ma ɓinguel ma a yoɓan mo inde on noon sella ƴet ɓinguel ngel daaƴa totte debbo goɗɗo so tawi o jaɓi kanko debbo kono so jaɓano wi kanko muyninte ɓiyu so namdima jobdi alay sago a yoɓat a famide wa atamiru jamidure baynakum hakkunde ma'ruf no moƴƴirta an gorko o e an debbo o tinno ɗe mbaɗe tan ko wonata kalde pamodiron ɓinguel ngel ko onon ndendigel an debbo o oto faw e baba o ko amre fawano furti koyngal wiide aɗa joomum subhanahu wa chéri ya faye makko jobdi musli a fami oto wan noon annone kadi an gorko anne kadi hul Allah wiide he ko ɓinguel ma won noon sa muynani yo maayi min dokkanmama ko naggam ala anne kadi oto wan noon e gandon ɓinguel ngel ko onon ndendi ɗum hawnaka arma janggo e jaam so Allah waɗe maggel barke maggel mofte mon onon fof ndeke noon jewtide tan pamodiron ƴewon ɓiɗɗo o hono woniri hakkude mon wa in ta'asartum so on mbaasi so dirama gorko o ko basɗo wala ko muyniniri wala jobdi ko muyniri cukalel ngel fa saturdi'u lahu ene jogori muyninan debbo ukhra debbo goɗɗo oɗo debbo kañum wi ko ma o yoɓa ɗum tan naggam mbuɗo ustata hen sababu nde koɓe ceeri ko andi woɓɓe hen ko noon ceerama tentation ngaji monta dow wi kañum tellaki o iti o indi eyyi ɗum sariya ne waɗi o hefta ɓinguel ngel so tawi o dañi o tottoye debbo goɗɗo kaldotoɗo pamodirtoɗo Allah wi yunfiq yo nafgo e dow rewɓe seeraɓe walla rewɓe muyninoɓe zu saatin joom yaajede min saati e yaajede makko walla joom ngalu e ngalu mum sa seeri debbo ma tawi ka galo e nder jomunna edda o ñamminbo yarnumo e fodde hattan ma walla kadi debbo ma muynanomo walla hay debbo tan mo ndesɗa aɗa wonde mum ñammin yarnum wa man qudira on mo ɓittinana alayhi dow risque arsigi mum on noon mbo Allah waɗi kañum wona jaajaɗo arsigi fali yumfiq yo nafgo mimma atahu llahu e ko Allah rokkimo e ngalu a famide yo waɗa fodde hattan makko o kam kanko yo waɗa fodde hattan makko o forsaka tawde ko wona jaajaɗo yo ñammin o nafga debbo o fodde hattan makko la yukallifu llahu nafsan illa ma ataha Allah defani fittande sona ko rokkindu e hattan sa yaj'alullahu Allah jogode waɗoyde ba'da usrin caggal basal yusran yajede armande neɗɗo woni basɗo so ɓoyi seeɗa Allah yañoy joni Allah waɗaniɓe caggal toon fatuhuji ɓe dañoy ngaluji ha kewi waka ayyin heewi min qaryatin e wuuro atat ngo woofi an amri rabbiha ga yamirore joom maggo o fandino ko yimɓe wuuro heewi wuuro wongo ɗo e dow leydi he yimɓeɓe murta goppa yamirore Allah ɓe goppa rusuli e jamiroje nelaɓe Allah ɓe fa hasabnaha min kasbingo to lahara min jaggingo to lahara min kasbiɓe wa adabnaha min leptingo adaban lepte nukoran a fami cattuɗe nukoran won walla mbiya nukoran bonɗe fa zagat ngo meeɗi kango wuuro ngo wa baala teddidi walla wa baala lepte amriha fi maggo wa kañu laatima aqibatu battane amriha fi maggo husran ko perde e halkari a addallahu lahum Allah resaniɓe kamɓe ɓen saliɓe ɓe wofɓe adaban lepte shadidan cattuɗe fattaqullaha kuli Allah ya ulil albab ya on jomiraɓe haqqillaji joom haqqillaji kuli Allah alladina ɓen amanu gonɗiɓe Allah qad anzalallahu ilaykum dhikran Allah jippene dow mun alqur'ana Allah jippene dow mun qur'ana batte hakkille qur'ana o rasulan kadi nelaɗo o jippine mon nelaɗo mo ganduɗa yatuluna dursido aleykum dow mon jamma ñalawma ayaji Allah mo bayinatin laaɓɗe cerɗe peññinɗe kolli on gonga kolli on fenade li yukhrija alladina amanu Allah jippinira qur'ana o ko haw yaltina ɓen gonɗiɓe Allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi haw yaltina min adh-dhulumati niɓɓereji kefaragal ila nuri fewde annore liman billah wa man yumin billahi kala mo gongini Allah wa ya'mal salihan golli golle moƴƴe nudkhilu min nandumo jannatin nder aljannaji hono gese tajrina ila ne dogga min tahti hayatu les majje al anharu calli khalidina ko ɓe saso fiha nder aljannaji he abadan ha cayi kad ahsana Allahu lahu rizqan Allah de moƴƴani on ɗon neɗɗo arsigi holɗumo neɗɗo mbo Allah nanni aljanna on de Allah moƴƴe mum yalla nanni aljanna famide Allah alladi kanko woni on khalaqa taqwa sab'a samawatin asmanuji jeeɗiɗi o min al ardi ga leydi ga kaɗo taggi mislahunna hono asmanuji ɗi ay asmanuji jeeɗiɗi e leƴƴele jeeɗiɗi yatanazzaluna jippo al amru hono wahyu baynahunna hakkude leydi e asman yanzilu bihi jibril min as-sama'i as-sabi'ati ila al-ardi as-sabi'ati jibril ne ummo gila asman jeeɗaɓijo ha leydi jeeɗaɓiɗo amo yaha ɗo li ta'lamunga ha gandon anna Allah ala kulli shay'in kala hunde gaddirun ko kattanɗo wa anna Allah qad ahada o fiiltima o howidima bi kulli shay'in kala hunde ilman gandal darso o ko ɗo haaɗi won latifa noon won qissa goto woni ga duttuɗen qissa o eɗen gayni wona dartinen ɗon qur'an o
o ladifatun zakara al ajhuri o do gando goto jankima fi fadail ramadan e bure lewru korka hikayatan munasibatan lil maqami hikaya hono ko wayno dartol kan dartol bangol munasaba jerondirgol e maqama o e ko wona doom ko wa hiya anna qawman rakibul bahra ko yimbe be ganduda be juli e maayo be danni julanko be jeyi jole lana ne jaha fasami'u hatifan be nani neddo ne nodda be nani noddandu yaqulu noddandu ne wiya man yu'dini 10,000 dinarin hatta u'allimahu kalimatan idha asabahu ghammun aw ashrafa ala halakin faqalaha inkashafa dhalika anhu hol dokko kam do ujunnaji sappo menkelleje ujunnaji sappo 10,000 dinarin menkelleje ujunnaji sappo hol dokko kam dum do onon julankobe hatta u'allimahu hami andinamo kalimatan kongol idha asabahu tayhibimo ghammun sunnu aw ashrafa walla o jiwi wono batima ala halakin halkari tan o haali kongol gol Allah huncanamo dum tan faqama min ahli al markabi yimbe wonnobe der baton der lanaka rajulun gorko goto ummi wa ma'ahu 10,000 dinarin on jogi amo jogi menkelleje ujunnaji sappo menkelleje ujunnaji sappo jogi dum fasaha gorko wulli o ayyuhal hatif hima an noddo anana min udika 10,000 dinarin min beda yaltadi Allah mam ittu ujunnaji sappo menkelde mi rokkuma dum wa allimni gandina kam ko biida ko faqala sawtu o jabi mo der ndiyam wi mo irmi bil mali fil bahri weddo batama o der maayo farama bihi o weddi bato der maayo fasami al hatif onani hatif on noddo on wiya idha asabaka hammun tay sunnu hebima aw ashrafta walla jiwi woni ari hanti ha neddo dewno ya tan ha jofe mbarodi atena tan tawna mbarodi hippini wonde bikon bela jakan wana jakare garda tan ha janda e mbarodi taw kiddundi kali ko be mbarodi besdi dum ko gede baaje non saari hono gede baaje hulbinaade tan fagara jango aya o sa jangi dum tan Allah dandet no way foka yalta don kam holdum hol aya o man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib kalam hulli Allah wadan ma jaltirgal Allah arzikin ma da sikanu ila akhir al ayati aya joofi faqala wi jami'u man fil markabi lirrajuli jonnon wana o weddi batama ko wajo jangini mo do aya Qur'an jangini mudum yimbe be wonno be der lana be bimbo قد ضيعت مالك قد ande ferma boni yebi ma jawdi boni ngol kongol tan dum do jari ujuna sappo tan bedda e maayo do an vraiment an kay an hutraka hakkille ma faqala wi be kalla alade inna hadhihi lafdhatun ma ashukku fi nafiha ngol kongol ngol yomnimi wallahi mi sikkitaaki mangol nafamde mi sikkitaaki ayde ndege sa jortima jorto moƴƴo e ceernaajo ne hasi jiya hen berde ma ɓumde kanko ko mbi ko bolle puyɗo ko kanko mo dami dum wona bolle puyɗo o naftorto sallahaji qala o wi falamma kana ba'da ayyamin be continue won be gone bato mabbe jaha ha woni balde seede tan kasara bihimul markabu lana ka fiici tan lana yuwi ka fiici ko wad ele joni non falam yanju minhum ghayru dhalika ar-rajul kambe fo be maaji habla haydi kanko goto bajjo heddi o fayo do alluwal hen gotal warango naymo warango nawmo beeda joli halak ona bino jawdi makko boni arba kalika bla bak famide fa innahu kanko non waqa ala lawhin wa tarahu al-bahr ala jaziratin kanko hen alluwal gotal o wadi hen tan gornam tan ne haya ha dum teeroy e der dunde enen gandi dunde wona dunde ko leydi lombinde e der maayo ala dewata hande ko dunde wonno dunde kan hulbini sabi sa lombimo ton kadi sa yaltina ko ton maayata alan batta ma ndewa e lan jalta wala ko nandi kanko non natoy ton wona joni non fasaitu amshi o winde lanaka weddim ngabbumi dow gonma yaade fa idha bi qasrin minni fa dakhaltuhu idha fihi kullu ma yakun fil bahri min al jawahir wa ghayriha o ngabbumi tan ber yaha toyni hubere e der dunde toyni hubere ya samto tan pokkin pami ton jettimi tan naan be der hubere he o tay mo safti sila makko naan be der hubere tan beda jimi ton dendangal kangeji ummotonode e der maaji ande kange luulu en marjani en gede baaje non fof dendangal kangi gonnoje e der geej fof ne yaltina ne sara ne saka e der suude wa idha bimra'atin lam ara qattu ahsana minha tan don tan ha jimi debbo joddo mo meeda yide jondam debbo yodiri meeda yidni faqultu laha bi mom man anti bimi an kam debbo holi an o damini mata ko jinne wonde mata wonane man anti holi an wa ayi shay'in ta'lamina wala taf'alina mata wa ayi shay'in taf'alina ha huna an kam holi an holko mbatta do an tan goto قالت وي انا من بنت فلان التاجر بالبصره
min kom ɓi kaari julanke goto gandaɗo to Basara noon ko wuuro deuxiéme capitale Irak to Saddam Hussein to wuuro ɗimmi o ngo caggal Bagdad ko kanko rewi hen julanke goto jeeya Basara ko babam ko minen ko min woni ɗo wa kana abi azimu tijarati babam ko julanke mawɗo wonno wa kana la yasbiru safrullah wa kana la yasbiru anni sa'atan babam ne yiɗimi gilli hayso mo ɗanno o yadata am o wawa joɗa tan seconde o yiyani kam o wawa mo yiɗi mo horsini min fewi fasafara bi ma'ahu fil bahri min ɗannodi noon kissa min jaadi ndeysan min jaadi e ɗanngal min gari min jole maayo amin jeehi o yeehi juloyade fankasara markabuna laana amen ka heeli fahtu ɗiftu tan diftami jinne difti kam ɗon tan jinne difti kam yaade am hatta hasaltu fi hadihi l jasirati ha o addimi o fukkimi ɗo e nder nde ɗo dunde fa haraja ilayya cheyɗanun min al bahri cheyɗane yalti e nder maayo he are am fata laaba bi 7 ayamin min gayri an yata'ani cheyɗane o arata koye mbaadi gorko ne fijirami ne ɓuucomi mi waɗa hunde fof kono meeɗa yettademi kam banggue jettal hakkuno gorko e debbo kono ala fof ko lettanimi ala fof ko waɗanimi illa annahu la yulamisuni wa yu'dhini wa yatala'abu bi amo fijja e am tan ɓuucomi mo waɗami hunde fof kono noon o yettakimi summa yanzuru ilayya summa yanzilu fil bahri caggal toon o daarami o jippo e majja e nder maayo he kadi balɗe jeeɗiɗi kadi o daako toon balɗe jeeɗiɗi o yalta kadi o arta kadi e am kadi o tampinemi o ɓittinemi kadi o natta e maayo he no ɓe kaltan ɗo wi ay hannde noon ko hannde foti artude so tawi mino an kama boomim wa hada yawmu muwafati ko hannde woni ñalawmbo artata fattaqillaha fi nafsika hul Allah e fittande ma wa akhruju yaltuɗo koy yaltude qabla muwafati ko aji dawtawan ma ɗo so tawi moɗo tan feere ma boni de wa illa ata alika sona ɗum tan o ara e dow ma joni famide faman qata kalamuha haala makko gasani tan hatta ra'aytu zulmatan ha'ilatan nder komin kaldata ko tan ha jimi niɓɓere tan wayno rulde tan ara ne ɓawli kurum ne ummi e maayo hen ara ne tinde amen joni noon fa galata wi qad wallahi jaa wa sayuhlikuka wallahi o ari amboni o ari ko barawoma hande joni noon falamma ɗarubo minni gellen kanko cheyɗan o ɓattimami tan wa kada yahsani o ɗeɓɓi tan nadde am tan qara'atul ayata janggumi aya o fa ida huwa kharra ka qita'ati jabalin ndeke yo o fukkima e leydi wayno kaaƴal manggal ay ɗo jooɗi ɗo ko cumɗa haw hooñi sa dubbi jungo ma tan moññata noon sumi haw ɓendi aya ɓurano sumi haw ɓendi famide joni illa annahu ramaju ndeke to wonti ndondi ndeke ko cumɗa haw wonti ndondi fa qalatil mar'atu debbo wimo halaka wallahi o maayi Allah jogori moƴƴande me juuɗe mum min de Allah moƴƴani kam tawte ngal ɗo gayal cheyɗane maayi te ko an saabi maayde maggal mi andi Allah neliri ma yam ko yidde fabadim on saha fa ɓumtu gummimi ana wa hiya min gorko haalata gummimi noon jaadumi debbo o fantahabna dhalika al jawahir min juuɓi e ɗen ɗon kanŋe min ƴetti hen komin mbawi rondade hatta hamalna kulla ma fihi fi nafisin min nafisin wa fakhirin min ƴetti hen kanŋeji poorɗi baɗɗi fayidinɗi min jeehi to fongo maayo to lazimna sahil naharana min gonɗi ɗon min ñalli ɗon ha hiiri min jiyani hay laana arani min jiyani fa ida kana leylu raja'na ila al qasri so jamma ari min duttoto huɓere to min mbaltoye toon qala wi wa kana fihi kullu ma yu'kalu ena toon noon to huɓere to kala ko ñamate e ko yarata fo nin toon fa qultu laha mbimi debbo min ayna laka hada oto keɓɗa ɗum ɗo qala wajjatuhu hawna debbo wi ɗum ɗo ko ɗo tawmi ɗum nde ɗo ñamde nde yarda ɗo tawmi de falamma kana ba'da ayyamin gonɗon fadde balɗe seeɗa tan ra'ayna markaban ba'ida hamin coyni batone aɗa to woɗɗi fa lawwahna ilayhi fa dakhala fa hamalana joni mbayno ƴettoɓe sa ƴetti misor ma joni walla kaala a waɗe ɗum ɗo tan leggal a waɗi ni jomum ne soyno tan baton o soyni andi noon ko yimɓe won yimɓe toɓɓe ga tan baton o fay toon baton yetti tan gaari tan ɓe joli kanko e debbo ɓe joli baton ne nawtaɓe toɓe jeeyonoon famide joni noon fa sirna yasiran ila al basara min jeehi tan ha min jetti basara joni noon fa wasafat li manzilu ahliha kanko debbo o min jippoyi galle amen to o sifini kam galle ba makko mo wi kam ko to legal manuel mbaɗani ndewaɗo ma ar galle ba makko kamɓe to mabɓe cikkata ko maayi ko ɓooyi tan fa atay ɗum tan garmi e galle ba makko ɗo kanko amon galle amen fa ga ɗum mbi man hada holi oɗo gorko fa ɓulto mbimi rasula fulanata binti fulan rasulu fulanati binti fulan min komi nelaɗo kaari ɓi kaari fartafa'at naiyatu fa gaalu ɓe goyi ɓe mbi koɓe woynoɓe haɓe deƴƴi o irti bojji mabɓe kaari mayiɗo gila hay go randa ya hada lagad jaddatta alayna musabana
mimo an he gorko a hesɗitini musiba amen do amin goyina ha min certe bojji a hesɗitini bojji amin kadi an siftini min ɗo maayde gila ko boy fa qultu mbimi akhriju jalte fa kharaju ɓe jalti fa akhadtuhum jaggumiɓe hatta ataytu bihim ila ibnatihim gaddumiɓe ha galle amen mbi wona ɓinguel mon oɗo fa kadu yamutuna farahan ɓe ɗeɓɓi maayde saɓe weltade wa saaluha ɓe namdi debbo o an habariha ga habar an hon habar ma to gonnoɗa hono mbalɗaɗa fa qassatu alayhim debbo o qissi e dow maɓɓe qissaji maɓɓe qissa mum o wa sa'alatum wa sa'altum ñaagiimeɓe kamɓene an yuzawwijuni biha mbimi mbeɗa ñaagori mon saɓa dokke ko mbimono ko gorko moƴƴo kulɗo Allah woni ɗo on jii ɓinguel mon Allah ñaɗa mi waɗi hami artirimo ɗo mbeɗa ñaagui dokkon kamɓe resamo wi hamin daña min kay gasi Allah o debbo ɓocciɗo ala gasi artiri ɗum kay bisimilla min jaaɓi joni noon waja'alna dhalika aljawahir ra'asa mala bayni wa baynaha min mbaɗi jawdi ndi min gadduno ndi ndin kesa woni hakkude makko minen ndendi jawdi ndi wa añal yawma aysaru ahli basarati kankalo qissa o wi hande e ngeɗo nangue dendagal balɗo e nder wuuro basara min fawi jungo banggue ngalu en jiiɗe ay ɗum ɗo woni qissa o ko ɗo haaɗi wa haulai awladi min ha kanko kal qissa o wi ɓeɗo sukaɓe ɓe fof kanko jibinani kam ɗum gorko nde haaltata qissa o nde wi oɗo debbo mbaddumini kono ɗo ɓikkon fof kanko jibinani kam ɗum اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وقصة جدا هذه فحج آدم موسى نبيدن باب آدم موسى قال دين كيس باب آدم فولي ولا نون شكي من بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم ينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بأمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع حديث جانغو نجوني فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار عند أهل الجنة فيدخلها رواه الأربعة وي حبرامك عبد الله وي نلادو الله يوتنين من صلى الله عليه وسلم kanko noon woni gonɗuɗo gonɗinteɗo o wi inna ahadakum ayno goto mon onon ɓeɗo yimɓe yujma on rendine khalquhu tago makko ngo fi batni ummihi e nder reedu yummakko 40 yawman fodde balɗe 40 nutfatan ko toɓɓere maniyu gorko e debbo so ndendi maniyu gorko ummoto ko ƴiye keeci maniyu debbo ummoto ko ƴiye bore daaɗe ɗo cakka fawto ɗo ƴiye gonɗe ɗo e sere goddol ɗo maniyu debbo ko ɗo ummoto e kawro e rangato fodde balɗe 40 maniyu on woni maniyu ne mofti toon somo reto yakunu o wonta caggal balɗe 40 ɗe ala gatan heɗɗere ƴiƴam egga e toɓɓere ranere wonta toɓɓere waɗere toɓɓere ƴiƴam misal dalika balɗe 40 somo reto yakunu wonta kadi mudaga tan husira tew balɗe 40 laaɓtere wonta ko balɗe 120 ko lebbi 4 wonata ɗon wonki watte hen balɗe wonata balɗe 120 wona somo reto yumfako wutte fihe ruhu wutte hen woni watte dillude hande won saha malaika gaddo ruhu waɗe makko o yu'mar o yamire b4 kalimatin konguɗi 4 kanko malaika yamire yo waɗɗum e cukalel ngel holɗum bi katbi rizqihi e windude arzique maggel kala ko jogorɗa dañde fof ɗon signinte ma hay goto wawa haddema dañde ɗum ma ɗum timma tan so timmi jaaha madama timmana yahata wa ajalihi lajal makko no foti guurata juuta raɓɓiƴat ko ɗon watte wa amali golle ma ko jogorɗa golloyde aduna he sa aroyi ñande hen signina a wadde ko wona ɗum wa shaqiyun beele ko malkisaɗo ɗon windete aw sa'idun walla ko malaɗo ko ɗon windete on jii neɗɗo tuggiɗo Allah gila ga sa jogui iman billahi celluɗo a fofti kala ko hemma hanti a nawtat tanto Allah mbasa nawtorde yimɓe eyyi kono sa yi a nawta yimɓe tan ka firti ka a sembani no fewi o wi fa wallahi mi wondiri Allah alladina on la ilaha gayru mo ganduɗa dewete ala sona kanko inna ahadakum ay goto e mon la ya'malu amo golla bi amali ahli aljannati amo golla yimɓe aljannaji mo juula mo hoora mo waɗa hunde fof hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira' ha wona hakkude makko e naade aljanna foddira goto lajal makko seɓɓiti wawi mayde hande walla janggo tan fa yasbuqu alayhi kitab tan deftere nde ara ko windano laslima ko wi fotta tan fa ya'malu golla bi amali ahli an-nari o golloya golla yimɓe jeygol tan o maaya e ɗen golle tan fa yadkhuluha naata jeyge ɗum nin toon wa inna ahadakum ene goto e mun kadi la ya'malu mbo ene golla bi amali ahli an-nari mo ene golla yimɓe jeygol hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira' o golla yimɓe jeygol ha won hakkude makko tan e naade jeygol ko fodde dira goto tan fa yasbiqu ado
عليهم الكتاب دفتر تن فيعملوا قل بعمل أهل الجنة وقل يم جينغ قل يم الجنة وما يهين فيدخل هناك الجنة نيدم وي عن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل شيء بقضاء وقدر حتى العجز والكيس رواه الشيخان ومالك أبرام عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي قال النبي من صلى الله عليه وسلم قال النبي كل شيء كلهونde بقضاء كوي نياوره الله وني وقدر كوي هدر الله وني حتى العجز هاي رانكره والكيس هاي جويره neddo jojjo o ko Allah hoddiriya joj neddo kadi donkudo o kadi Allah hoddiriya ronku dum do fogo hoddira Allah rewi dum na famide hamagat wal aql kay joyre hay rankere walla mbiyan hay puydam fof dum do foko ko Allah hoddiri fof ana bi hurairah radhiyallahu anhu qala jaa mushriku quraishin yukhasimuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil qadari فنزلت يوم يسحبون في النار الى وجوههم ذوقوا مس سقر ان كل شيء خلقناه بقدر Abraham ga abi Hurairah radhiyallahu anhu wi warbe mushrikun rewbe sanamuji be to Makka do be ngari be kalda annabi abe bayna fo ndiro be halaji ni be kalda makko khabaru ko yewte hoddire Allah be jeddi hoddire Allah jippini kese bi nyalawma nyande be ndasate e der jeygol e jeese mabbe ndonno nyande yomal qiyamati heferebe jeese mabbe den gon teppe mabbe jom ko jeese ngo wana teppede dum yabata leydi ha nata jeygol e dum don non Allah wi ko minen tagi kala hunde fof e hoddiro daga hoddiro Allah na wodi kambe jeddi mi hoddiro wadan an ibn amr ibn al-aas radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala kataba Allah maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50000 sana o wi kanko Abdullah ibn amr ibn al-aas wi annabi man wi Allah tagi koddiroje tagoje de fof ko adi ndaw tagat asmanuji de leydere de fodde duubi capande joyi ujunere hitande fodde capande joyi ujunere hitande tay Allah gol tagi hoddire ha gasni tagal mu tagaden tagal tum rawahu muslim wa tirmidhi an ibn ibn husayn radiyallahu anhu qala qila ya rasulullah a'ulima ahlul jannati min ahli an-nar qala na'am ila ففيما يعمل العاملون قال كل ميسر لما خلق له رواه الأربعة أبرام عبد إمران بن حسين وبي yimbe be ngari mbi ehi ma nela dal an kam est ce que en anda yimbe aljannaaje yimbe jengol fo ne ganda nela do ha kay Allah tan tagi wadi pacci be ko yimbe aljanna be ko yimbe jengol be kebite mbi mu ijam wadde hol ko yimbe gollan jodden fawndira juude men koy tawde Allah golli gollan ha gasmi nela hebiti wi kullun ma yasrun lima khuliq kala goto e meden koko newna na ko tagira ko goto fo to jaho aljanna Allah eltantuma gollude julde en korka en golle mojje en Allah eltanti dum ma ngona hen ha maya kala kadi neddo mo jogori jogoto yar jengul Allah eltantuma ko golle bonde anante ala ko vraiment sana warde pitali zinde wujjude halde penale rendinde yimbe an ko dum wurata jom sama yi ha jengul an Anas an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala salatun min asl al-iman al-kaffu amman qala la ilaha illa Allah wa la nukaffiruhu bi dhanbin ولا نخرجه من الإسلام بعمل والجهاد ماض منذ بعثني الله إلى أن يقاتل آخر هذه الأمة الدجال لا يبدله جور جائر ولا عدل عادل والإيمان بالأقدار رواه أبو داود أبرام قال أنس يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم النبي قد تأتي جاءك لس الإيمان بالله كلهم سورة دقاء نبي ولا إله إلا الله نبي ولا إله إلا الله يوفي دج وجول نبي ولا إله إلا الله نقول دج نسيبري فونا wala no kafiru bi zambin hay bakar goto watta hawiye ko kefero mukk hay so ko nyamo yimbe tan mu yeten la ilaha illallah ala ko julde tan bado bakatu kon kay ko jul wala nukhruju min al-islam bi amalin ala golleda o gollata hawiye o yalti l'islam julowo ala ko badata ha biida wonti kefero abad hol de gontata kefero ngoppa julde wal jihadu kadi jihadi ma din koko wuli gila nyande Allah yamiri jihadi ne continue ha joni man sa idarte mako yimbe pebli tan lohi kuli ngoppi kono jihadi ko yamira ha joni منذ بعثني الله الى ان يقاتل اخر هذه الامه قال الله نلي كم ده وفر الجهاد جهاد كنتنا هاجون ها تو واتande ciakkiti den der goldo leñol bado jiba bado holdum imamul mahdi yo fandi imamul mahdi yo ada kanyum wadata jihad habay masih dajjal afamide on fota jihad na continue handen la yubdiluhu bonnata jihad yo jawru jairin to nyange to nyowo wala adlu adilin wana nundal nundudo ay goto arta do do aduna taw ko oñido ko lamdo jam sembe taw ko oñido ha bonna jihadi ay goto arta do taw ko nundudo ha nundal makko ito jihadi ko Allah farli dum itto dum ala wal iman kadi bil aqdari na waddi kadi gongdinde koddiroje Allah abri hadith Abu Dawud wa qala Ubadah ibn Samit libnihi ya bunayya
إنك لن تجد طعم حقيقة الإيمان طعم حقيقة الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب فقال ربي وماذا أكتب فقال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. يا بني إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات على غير هذا فليس مني. رواه أبو داود والترمذي. Abrahama ga ubaza tubnu sami to wiyani biyiko o wi ehima bingilam ay koy a jogorani dañje da xamme haqiqa liman billah ha ganda kala ko hemma jogorano wofdema kala ko wofma jogorano hebdema ay min bamma odo min nani ne lawdo Allah nabi sallallahu alaihi wasallam o wi arvande fo ko Allah tagi adi tagde ko kudul bindawol ngol o wi ngol windu kudul wi ehima jomma ko bindami o wi windu koddiroje kala ko Allah hoddirno kala hunde hodde winde dum ha darga daro kudol ngol windi ha gayne boyi windi kudol gayne windude kayta jori nin don jojina fami hande kala ko wadi ko Allah ko wanda dum ha gasi o tanti ko peññingol tan heddi hun nyalam fon jogi Allah feññinde kon Allah ko wanno dum gira ko boy o wiya bunay ehima bingilam ayde min nani nala sallallahu nabiya kala maayi do e ko wana dum do kala gurdo maayi e ko wana dum do won kam jeya kayam من يلا برئن هن. عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن عبد حتى يؤمن ب40. وي كان علي سيدنا علي حالات وي النبي مدن وي hay goto walla o wi maccude Allah wonata joom iman billah ha o gonɗina gerɗe ha o gonɗina geɗe nayyi hay goto wonata julɗo joom iman billahi timmuɗo celluɗo ha gonɗina geɗe nayyi so timmi gona julɗo gonga so timmani a timmani holɗum yashhadu an la ilaha illallah o seedo deweteɗo ala e dow gonga sona Allah wa anni rasulullah min kam nelaɗo Allah ba'asani bil haqqi ko Allah nelimi e dow gonga o yu'mina kadi bil mawti o gonɗina mayde ko mayowo o yu'mina bil ba'si kadi o gonɗina kadi ko ummittoɗo neɗɗo so yettaki ɗo on so nodditima ko julɗo noddiri kono wona julɗo la budda jaɓa Allah jaɓa nelaɗo Allah jaɓa ka mayowo jaɓa kadi ka gurtowo darɗa yesso Allah fami o yu'mina bil ba'si ba'da al mawti o yu'mina bil qadri kadi o gonɗina kadi hoddira Allah ɗeɗo gueɗe nayyi ko ma neɗɗo o jaɓaɗe gonɗinade nde wona julɗo joom iman billah yalla jamnu ande kanjum an abi azzata anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala idha qada Allahu li abdin an yamuta bi ardin ja'ala lahu ilayha hajatan rawahu at-Tirmidhi. Abrahama gabir abi azzata o ƴettu ko annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi annabi wi so tawi Allah muyani neɗɗanke so Allah muyani maccuɗo muɗum nde ma yoyta e leydi Allah waɗan tumbo haaji fewde ndin leydi o yaha toon o maaya toon ji heewɓe gummo e nokkuji tan jaha tan maayo e nokku mani walla neɗɗo ummo tan tawa meeɗa arde Madina Gounass duuɓi kewɗi kureji mum ne ngara ga kamɓe rani lajjal yonta tan sogga ara yetta tan maaya e ndeke neɗɗo kala ɗo jogorɗa maayde so nden yonti Allah rokkata haaji toon jaha toon kesa maaya toon no woni hol waktu on leer mbaɗen ngel ɗo damel tan darto ashabul bid'i fal qadariyatu wal murji'atu jomiraɓe bidaji ko ɓeɗo fedde wiyetede qadariyatu e fedde wiyetede murji'atu ɓeɗo ko yimɓe bida yoɓe gonani sunniyankoɓe ɓe ko selɓe lawol an ibn umar radiyallahu anhuma an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala al qadariyatu majusu hadhihi al ummati abdullah ibn umar wi nelaɗo wi sallallahu alaihi wasallam qadariyankoɓe ndeɗo fedde wiyeten qadariyankoɓe koɓe majusiyankoɓe koɓe hefereɓe ngol ɗo leñol in maridu soɓe ñawi hollum soɓe dafama fala ta'uduhum oto juuroyɗeɓe de oto jeehe onon juuroyoɓe goppeɓe wa in matu fala tashhaduhum soɓe maayi oto jeehe janayseji mabɓe oɓe selɓe goppeɓe an umar radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala la tujalisu ahla alqadari wala tufatihuhum rawahuma abu dawud o wi kadi habrama ga sayyidina umar ibn al-khattab radiyallahu anhu o ƴetti koye annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi oto joddoɗe e yimɓe ahlul qadari en yedduɓe hoddire Allah ɓe oto joddoɗe e mabɓe wala tufatihuhum oto uddidire e mabɓe holɗum oto calmidire e mabɓe oto gaƴoɗe salmindeɓe oto puɗɗineɓe haala oto calmineɓe goppeɓe o qila wiyama libne umara innahu qad zahara qibalana nasun yaqra'una al-qur'ana wa yataqaffaruna al-ilma نعم وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنف
قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر رواه مسلم أبو داود وعبد الله بن عمر ويانا قد أرنام دي ويمو من نون تو أمنتو في نيت بانجي أمنتو يمبي بنجانغ القرآن أبن دبين دو القرآن بن بيت كو لغي دي القرآن وجانتي إخبار مبه وي kambe be mbi hoddira Allah wodani kala ko neddo wadi kanyum tan wadi an tan fuddi dum an tan tayi wadi kono wana Allah na hoddirno dum ko adi kala ko neddo wadi tan kanyum tan wadani hodum ni mbi kambe Abdullah ibn Umar wimo sa hawri e ben don yimbe habru be minde kambe de dandini be woddi be Yalla danda be bone mabbe kambe ne kadi yebbe be godditi mi anda be ganda kam hakke ko be gon bon o wi mi on non gondo o wali yahlifu bihi Abdullah ibn Umar on don wi wallahi sinno wodani goto e mabbe ko fojina hayre Uhud bange kange jom sakki dum Allah jabata sadako ha o gongdina hoddir Allah hayre Uhud non be mbi hayre Uhud way kono hakke ko ne mawni ngelo ba jarla so darima do e hoore hayre ngelo ba ngora ba wadi e mabba rewi biddo tobba tan ba fokkiti kam jarla ba dartaki ba fokkiti ha ba gayno e hayre nde ha ba tourna ha ba arta do ba rewono lebbi sappo hawra tan ba jibina to gila nyana kala ndere te ngelo ba jibnata ko lebbi sappo lebbi ngelo ba en mbaba en pucci en foko non lebbi sappo so ba rewa ma tan kaldi ngabbe mabba tan biddo tobbam ba fokkiti hakke sabo wi'a ba tourna hayre nde ne ba yahata ba tourna hayre ba arta do ba rewano do lebbi sappo tan ba jibina ta ajal pongal non so wadama kangi walla wadama jama neddo mo hodde gongina hoddir Allah so sakima dum e lahal Allah jabata Allah en haaju ha wa jaba hoddir Allah ta jabi hoddir Allah hay so buddi cakida walla hay so mbudu Allah jaba won ma dama jawan hoddir Allah kala mo da mo jira Allah en haaju وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في هذه الأمة أو في أمتي خسف ومسخ أو قذف في أهل القدر أبرام كدي قامك وكدي وي النبي وي أنا أندر نقول دو لنيولم ولا أنا أندر لنيولم خسف منقول لنيولم نقول ده نجوا ما بليدي موتة بليدي جوجوري موتة يلا دندو أنا أنا جوا ما بجوجوري من وقت ده جيرجي ما ون نسكت بات جيرجي ولا بادي دم كدي ما وده لنيولم يلا دندو أنا أو قذف ولا فيه ده kaje ngumo dow jana e dow mabbe e piya habe maya no lepto jannode e leƴƴi gadidde ni dum kañum jogori yande e leñol makko ngol kaje ngumo dow asman tan jana e mabbe tarmi him bi jarata messi jilen kalkabe dum ma no jogori wadoyde e nder leñolam ngol do o yibe non ko yimbe yeddibe hoddira Allah be ko ben yanata wana enen an ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sinfani min ummati laysa lahumā fil islami nasibun al-murji'atu wal qadariyatu rawahuma Tirmidhi Abraham Abdullah ibn Abbas wi annabi meden wi sallallahu alaihi wasallam leƴƴi didi na ngodi leƴƴi didi ni ngoni ko nder leñulam he kon non di ngala e l'islam gedal be gona julbe ko be hefere hol ben al murji'atu fedde wetende murji'atu nden don min al irja'i huwa ta'khir li qawlihim inna allaha arja'a ta'zib al usati wa ha'ula'i humul jabariyatu alladhina yaquluna li'annahu la yadurru ma al iman ma'siyatun famide wal qadariyatu e leñol betengol qadariyatu nden fedde kadi be pelle didi ko l'islam be noddi sur l'islam be juula mbada fof kon non be gona julbe ko be hefre to may jangol pay wa anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala aballahu an yaqbala amala sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu